Assalamu aleykum, musidɓam fulɓe, mi salmini on Fulɓe TV. Ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo arani on hannde addangol o yewtereji ɗi Président Barrow woni waɗde o to Middi People Store. Ka yewtere ko yewtitata e remoɓe ɓen e ma e yimɓe ɓen, ndaargol caɗeele maɓɓe e ndaargol ko honno wallirta ɓe, honno ɓantaare leydi ndi woni e yaarude. Jokke men tan, men addana on meeting waɗɗo Soma. O meeting noon Jarra East, Jarra West. Jokke men noon, men addana on o meeting waɗɗo Jarra Soma. O meeting noon tawa heen Jarra East, Central e West constituency. Jokke men. Mi yetta noon team amen on fof, men accaani hay gooto. On jaaraama ko jokkuɗon men e Fulɓe TV. Jokke men tan, men addana on meeting feƴƴunooɗo Soma. Assalamu aleykum, jama mool be, mbal be kontonna. Assalamu aleykum, mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Jarra Soma, Jarra, anin Gambiyankool be, anin momo bi jam. Waa Jarra Soma, waa Gambia, ak képp ku fi teew. Janni mbe tenten na, Your Excellency, mbe dani la, i ni jama mool be bi jam, Gambia Police Band tambe ñaato national anthem. Jarra Gold! Jarra Gold! I ko, i ko, alitolu buka wuuri President Barrow! Jarra Gold, alaa fo wuu Barrow! Alaa baraka Jarra Gold. Ñetti yoon. Ŋa Allahu Taala tentu. Mu ne gannaaw buñ sante Yàlla. Bawo serunten niŋ Adama Barrow benta jaŋ ka naa senelaalu juube. Mu ne parce que daaw tase nañu président Barrow fii, mu ñëw nemmeeku béykat yi. Mbe kumandaŋ baa, kontoŋ baa bisimila la Soma saatewo kono jaŋ, meŋ keta Brikama kumandaŋ baa ti, mbe a fo la a ye bisimila Soma saatewo kono jaŋ. Gouverneur Ousmane Bojang di gouverneur Brikama bi, ñu ngi lay bisimila di la dalal fii si biir Jarra Soma. Mbe n na seefoolu bisimila la Soma saatewo kono jaŋ, seefo Yaya Jaji si tooyaa kamma, mbe a fo la a ye bisimila Soma saatewo kono jaŋ. Yeneen chef fi wër si yeneen gox yi, Maa ngi leen di dalal si turi Sefo Yaya Jaay Si, di leen wax ne bismillah fii si Jarra Soma. N bee kafuɲoo alkaalolu fanaŋ, n be a fo la ali ye ko biriŋ Jarra tiliboo fo Jarra teemaa ka naa fo Jarra jaŋ, n be a fo la ali ye ko bisimilla Soma saatewo kono jaŋ. Mu ne maa ngi dalal suma mbokki alkaali yi wër Jarra ci ko gox bi yëpp, di leen dalal fii si Jarra Soma. N be minister bee bisimilla la Soma saatewo kono jaŋ, Amadou Ba tooyaa kamma, n be a fo la ali ye bisimilla Soma saatewo kono jaŋ. Ministre yi xarañ yi tedd yi, ñu ngi leen di dalal si turi Amadou Ba si biir Jarra Soma fii. N be bankoo dipitewolu fanaŋ, n be ali bisimilla la Soma saatewo kono jaŋ, Alieu Baldé tooyaa kamma. Mu ne député yi nekk si gox yi, di leen dalal fii si biir Jarra Soma si turi Alieu Baldé. Saayiŋ na bisimilaaroo bi taa buŋo turu baa le kaŋ, meŋ keta Adama Barrow ti, Kayiroo Barrow. Mu ne léegi dalal bu gën a tedd, bu gën a màgg, kuñ koy jagleel mooy suñ njiiti réew mi, His Excellency Président Adama Barrow. Baawo ntelu LRR-nkoolu, ntolu mansakoo ko kumandaŋ bankoo moolu. Ñu ne, parce que mu ne waa LRR, surtout waa tundi Mansankoko fii. Sako Soma saatewo ɲiŋ. Mais surtout dëkk Jarra Soma. Niŋ ntolu ŋa Adama Barrow je, n ka kontaane baake le, kontaanoo ka tambi n kuŋo la. Ñun saa yuñ gisee président Barrow, dañuy bég ba mu ëpp, ba mu jéggi dayoo. Ami Bojang ka meŋ fo tooɲaa le mu de, ntolu niŋ Adama Barrow je jaŋ, n buka lafi la n fantandi noo la. Mu ne président officier di Ami Bojang li mu wax dëgg la de, ñun président Barrow su fi nekkee, du ñoo doylu si mbiram. Haka a ye meŋ ke ntolu ye. Ngir rek li baax lim ñu fi defal. Nte kotoo maa wo le ka loo jaŋ, bari je feŋke ke kotoo karoo kono, wo banta le, wo le ka loo jaŋ, wo le ka diyaamu. Man suma mag moo daan taxaw fii, waaye si gannaaw tuuti rek moom dafa faatu woon, moo fi daan gaaral kàddu. Meŋ keta Abdoulaye Dabo ti. Kooku nekkoon Abdoulaye Dabo. N be a la saŋo futandi la président baa ma. Ba dëjëm bi ñu ngi la koy wax. A niŋ a la cabinet ministre bee muumee. Ak sa cabinet ministre yëpp. Yoo, niŋ wo bota jee. Mu ne gannaaw loolu. Ntolu wo kotoo, n kotoo maa ɲiŋ. Mu ne suñ mag boobu. A ye daaniŋ saba dammaa le ke Adama Barrow la jaŋ. Mu ne ñetti façon yi ñaan la fi ñaanoon président Barrow. Niŋ Adama Barrow siita. Depuis président Barrow toogee. A naata jaŋ. Mu ñëw fii. N kotoo maa ko a ye ko n na bankoo kurankuwo ye n jaakali. Mu suma mag jooytul ko ne, mu ne ko fii ñun suñ suuf bi yëfi courant daf ñu jaaxal. Bari Adama Barrow mu laahidi bambandilaa le ti de. Mu ne waaye président Barrow, nit nag moo am ne lépp lu mu la ko dig na ko mutali. Biriŋ a taata. Mu ne bu mu demee. Ntolu la ɲiŋ bankoo. Ñun suñ tund bi fii. Kuraŋo ka taa 24 hours a maŋ faa. Mu ne fii courant dafay dem 24 hours du fay. Wo bota jee, a naata jaŋ a ye a daani. Mu del si fii waati suma mag ñaanati ko. A ko a ye ko. Mu wax ko ne. Soma niŋ Mansakonko teema. Mu ne diggante Jarra Soma ak Mansakonko. A siloo maŋ kaati. Yoon bi baaxut. Niŋ n ko n bi taa jee, bari n ka bataa. Su ñëwee dem jaar yoon boobu de, di ko jëfandikoo dañuy sonn. Adama Barrow ye a laahidi jaŋ. His Excellency président Barrow dig ko fii. Biriŋ a taata. Bu mu demee. A futata doroŋ. Dafa àgg rek. Ntolu ŋa grader-lu le je aniŋ caterpillar. Ñun dañ gis grader, caterpillar yi. I naata Mansakonko siloo dookuu. Ñu ñëw di xàll yooni Mansakonko boobu. Soma jaŋ ka taa Mansakonko. Jóge Soma fii ba Mansakonko. Pakalinding ka taa Mansakonko. Jóge Pakalinding ba Mansakonko. Adama Barrow mu laahidi timmandilaa baa le ti de. Your Excellency président Barrow nit la ku nga lim la dig daf koy def. Daaniri sabanjaŋo. Ñetteeli ñaan bi mooy. A ko a ye ko salidulaa te Soma saatewo bulu. Mu ne ko bërëbi julleekaay Jarra Soma fii amul ko. Niŋ n be sali la n na jaamaŋo kono, samaa le ka sule n kaŋ. Mu ne ko suñ daan julli suñ jumaa boobu da, suñ taw da, korget yi dañ daan séex. Adama Barrow bota jaŋ a taata doroŋ. His Excellency président Barrow jóge fi dellu rek. Simenti bootoo 2000. Mu ne saako ciment 2000 la fi yónnee. Aniŋ betoŋ trip 17. Ak béton bi ñuy concréter, 17 trip. Rootoo jamaa, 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 wo le samba naŋ. Ak rod yu bëree bëri bëri bëri. Adama Barrow mu bulu kumbaa le ti, a dammaa le ka buloolu bee maanoo. Mu ne président Barrow moom mooy nekk concori baaraam, moom la def baaraam yëpp. N be meŋ fo la Gambiyankoolu ye. Mu ne li ma wax waa Gambia rek. Ɲiŋ carte final a meŋ mina. Mu ne sànni carte bi ñu dëgmal. Ŋa ali ŋa wakili, ŋa n na beroo bee dii Adama Barrow la. Waaye nañ am jom nag fu la fer ñu jël ci papa. Wala faama soole maati. N be duwaa la Almaami la ɲiŋ bankoo kaŋ. Di ko ñaanal la Yàlla yàggal ko fi, may ko wér ak wér. Yàlla na ko Yàlla defal. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sefo Yaya Jaay Si mu ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ñetti yoon. Foloo foloo, n be His Excellency President Adama Barrow, n b'a kontonna, is the Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces and the Chairman of the OIC. Mu ne njëlbeen bi di jagleel nuyu suñu président bu tedd bi, ku nga xam ne mooy commander in of the armed forces, ba pare moo nekk chairman yi OIC tamit. N be ministerlu bee kontonna. Di nuyul ministre yu ba tedd yi toog fii. N be la kontondiro tambindi la n na ministre la meŋ keta Honorable Haman Ngagne Kumba Ba ti. Di jaarale seen nuyoo nag ci loxo man mi suma ministre di Honorable Amadou Ngagne Kumba Ba. N be civil servantolu, permanent secretaries aniŋ managing directors aniŋ other officials, n be bee kontoŋ. Civil servant yi, managing directors yi, permanent secretary yi, yeneen civil servant, maa ngi leen di nuyu. N be securitylu kontoŋ na aniŋ medialu. Mu ne bunti kaaraange, maa ngi leen di nuyu, journaliste yi tamit maa ngi leen di nuyu. President, a keta n ye kontaane baa ti bii ŋa loo i ɲaa tiliŋo la jaŋ, ka fendiŋ fo i la baaroolu to i ye mennu ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu wo koolaa n te feŋ fo noo la. N ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, n kontaanita ka loo President Barrow ɲaa tiliŋo la, a la baaroolu meŋ a ye i ke, ka i saata, because President Barrow, n maŋ a miira ko n ɲanta a daani la saayiŋ. O wi, Seefu o wi, o weltiima, waɗi haa o welti, Président Barrow golle ko o waɗi e leydi ndi, o sikki e min fota ɗum ñaagude jooni yo waɗana men goɗɗum. Baawo a ka mennu ke n ye, n buka a daani, a ka a ke n ye. Président Barrow jooɗoto o miijo, o annda o no moƴƴi e leydi ndi, e ɓiɓɓe leydi am ɓe, o waɗana men tawi min ñaagaani ɗum. President Barrow foloo foloo a la misilimeyaa sahata. Wa Président Barrow ko julɗo mo annduɗaa diine makko e timmi. President Barrow a ye balafaa soto a la maramoolu ye. Président Barrow o heɓi yurmande ɓiɗɗo leydi ndi. Aduŋ President Barrow a lafita pour ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Président Barrow yiɗi leydi ndi yaara yeeso. Kabiriŋ ɲiŋ bankoo ye presidentolu soto dati. Gilli leydi ndi heɓi président ɗi, fuɗɗi heɓde président ɗi leydi ndi Gambia. President Barrow ɲoŋo nana maŋ soto jaŋ president. Hono Président Barrow min meeɗaa ɗum heɓde ɗo kelle. Moo sonta wo la wo. Yimɓe jaɓi ɗum. I maŋ soŋ wo la wo. Yimɓe jaɓaani ɗum yo. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be lankenemariŋ moo bee le ɲaato. Ɗum ko kene e kene ɗum waali koyna e kaato fewre ɗum yiya. A ye yiriwaalu sambandi dulaa to meŋ ye a loŋ ko sanji 50 maraloo kono yiriwaa maŋ futa wolu to, wo le mu ntolu la kabaa daamaa fandi. Nawrugol yeeso, o addi leydi ndi, duuɓi 50 meeɗaa ɗum heɓde ɗo. So a laari heede kabaɗaa ɗo, ko golli ɗo ko, hay gooto miijaani ɗen golle heɓata leydi ndi. Nte be dookuwo la coopérative wo tumoo, wulli niŋ sanduu niŋ m bi taa jee trek la, n ka tili fula le ke jee, janniŋ m be jee baŋ noo la. Kanko o liggano ɗo coopérative, kono hakkunde Wulli e Sanndu, si ɓe faala yaade toon, ɓe mbaɗat laawol e balɗe ɗiɗi, ɓe njottaani. Bii niŋ i taata jee, i taata trek la jee, i te tambi la montoroo waati fula saba la, i si i la trek baŋ, i ye sayi. So a yehii toon, trek ma o ko wattuuji ɗiɗi montoro toon ma tati, mbaɗa trek ma o koota. President Barrow ye dookuwo meŋ ke jaŋ ka lapitaanoolu loo moolu ye. Président Barrow ko golli leydi ndi ɗo Gambia, o darni lopitaanoji ɗe yimɓe. A ye yiriwandoo meŋ ke senoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. O waɗi nawgol yeeso ndemtu e leydi ndi. A ye tiyadaa meŋ dii Gambia la, wo ɲoŋo nana maŋ soto kabiriŋ Gambia independent. Coggu leydi, coggu o gerte hikka, coggu gila o jooɗi e laamu ngu, coggu ko o okki e gerte, hay président gooto meeɗaa ɗum waɗde Gambia. Niŋ i ye a juubee tiyoo faŋo daa, niŋ i ye world market price juubee, ntolu ɲanta tiyoo toonoo ɲanta ke la 20,000 le. O wi toone gerte o ko 20,000 o foti wonno. Bari niŋ i ye a je a futata 38,000 to, Ala taa koolaa President Barrow le. Sa o yehi haa 30 toon, mbiɗa ko Président Barrow waɗi ɗum haa ɗum hetti toon. Woto Gambiyankoolu. Mbeɗa Gambiyanaaɓe. Ntolu la juloo maŋ tara President Barrow la, atelu la juloo be ntolu la. Hay ɓoggol gooto alaa e daande Président Barrow, ko kam minen heɓani ɗum daande, ɓoggol mo annduɗaa men foti mo yoɓde. Baawo niŋ moo ka kuu kendoo ke. Neɗɗo si ɗa waɗanay ko moƴƴi. Hani Ala niŋ a ka kuu kendoo ke, i ɲanta a jayi la le, i ye a tentu. Allah subhanahu wa taala, Allah hoore mum si ɗa waɗan ma jam e neemaaji muɗum, a foti ɗum yettu. Ɲiŋ bankoo, biriŋ président o be ɲiŋ bankoo taa la, wo tumoo ɲiŋ moolu la salary be temberiŋ temboo meŋ to, aniŋ bii a be daameŋ, janfata saŋo niŋ bankoo ti. O wi waktu Président Barrow ƴetta leydi ndi, salary yimɓe liggooɓe laamu, njoɓdi makko lewru ɗo woni, e han ɗo woni, ɗi goɗɗondiri. Ntolu seefoolu faŋolu wo tumoo a be bankoo taa la, n na joo mu wuli naani le ti. Seefuuji nde wattu o ƴettata leydi, njoɓdi mumen ko guluuje nayi. Bari ŋa a miira biriŋ a be a lafaa la, a ye wo ɲoŋ fula saba le lafaa jee. Kelle, nde o ɓeydata jawdi ko waɗi laabi ɗiɗi e muɗum taw fawri e makko. Civil service, nuŋ to niŋ i ye i la salary taa. Civil servant, sa ƴetti salary maɗa. A buka i la maani soŋo sii sako i si dawaloo soto. Coggu sa ko ma wawata ɗum heɓi sakkantuma jaltina dépense. President Barrow ye Gambia la naafuloo ñiŋ control le. Président Barrow gila o ari o waɗi contrôle jawdi leydi ndi, tawi gille gooto yakkata he leydi ndi. Tiñaaroo meŋ ka ke jee, a ye wo le control. A ye tiñaaroo meŋ ka ke jee, leakage meŋ ka soto jee, a ye a control. Wonnere yakkere ko watta e leydi, kaalisi leydi ndi, on o waɗi contrôle haa ɗum dari haa tiiɗi. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu be muna faŋ Gambia naamoo la bii. Ko ɗum waɗi ɓiɓɓe Gambia heɓi nafa e leydi ndi ɗeɓe gonɗo. So woto nte be meŋ fo la Gambiyankoolu le. Ko waɗi haalande Gambiyanaaɓe. Ŋa kata ŋa président o maakoyi. Tinnoɗen, bakkiloɗen, balle président leydi ndi, président Barrow. Janniŋ a be foŋ la président yaa la, a be Gambia ke la bankoo ti meŋ ye a loŋ ko a be tara la ñaaboo bankoolu le kono. Ɗo yo fowto président yaagal, o golla leydi ndi. Kala iwi leydi goɗɗo ari ga annda gonga Allah. Président Barrow golli leydi ndi, wona gooto. M be n na Minister of Agriculture, m be a fanaŋ tentu la. Mo salmina Minister of Agriculture. Meŋ keta Honorable Demba Sabally. On woni Honorable Demba Sabally. A fanaŋ ye agriculture, a ye maakoyi jee baake. O golli agriculture, o nawi ɗum to yeeso moƴƴiri. Président o la maakoyiroo kaŋ, a ye fertilizer daa diyandi n ɲe. E ballal président Barrow, o weeɓini coggu fertilizer o, engrais ji ɗi. Aduŋ fertilizer ye a tinna le n na senoo fanaŋ yiriwaata, because ɲoo siyaata, aduŋ tiyoo fanaŋ niŋ a maŋ ke sanjoo keeɲaa ti nuŋ, Gambia bee le be a soto. Seefu Yaya Jaaju, si wona e no ndungu ndiyam ɗam ardino, e hay gerte sa moƴƴano leydi ndi, ɓay fertilizer, engrais o heɓiima. So wo kamma la n na diyaamoo m be a daŋ na jaŋ ne. O wi o haalan ɗo haala makko. M be Amie Bojang Sissoho fanaŋ m be a kontoŋ na baake. Mo salmina Director Press Adara. Lillahi Rabbil Alamin. Caggal yettude Allah, mboɗo salmina His Excellency President Adama Barrow. Ako ay Président Barrow konton His Excellency President Adama Barrow. Te koye délégation makko mo fof. Anala délégation ba be. Mboɗo salmina First Family. Ay First Family konton. Si yawtum ɗon, mboɗo salmina gouverneur LRR. Ay gouverneur LRR konton, ani. Mboɗo salmina chefeji LRR ɗi. Ay chefol be konton LRR. Mboɗo salmina kansuloji LRR ɗi nganndantumaa ko ɓooya min ittude e paquet. Ay kansulol konton LRR, aye konton e de. Mboɗo salmina LRR executive dow innde Chairman Oumar Dramé. Ay executive ol konton LRR, chairman la ñaaton ɓe kono Oumar Jammeh. Mboɗo salmina kala ko waawi ɗo tawe he Mo Time ɗo, immi ɗo, immi fof ari tawi ɗo pour meeting o, a salminaama. Ladi kansulo ko momo naata jang ñim meeting ya bayndi futata jang kayra kono aye konton. Kono aye jayi. Kono ma woɗɓe ɓe ɗon ma mi salmina ɓe spécial, woni Honorable Minister Docteur Sabally, a salminaama. Ako luntaŋ ɓe ye fayol konton spécial e ministre men mo lunta ko Honorable Minister Demba Sabally. NPP National Executive, mi salminma dow secretary amen o, admin secretary Sidi Cissé. NPP admin secretary aɓe janne, Right Honorable Sidi Cissé, aya konton albuloɗi Sidi Cissé la. Député ji LRR ɗiɗi ɗo, Keba Diallo, Aliou Balde, Haruna Bari, ɓe nganndantumaa hannde sa e bureau amen ɗo min gotti hannde ko sababu maɓɓe. Sidi Kinte, a salminaama. Sidi Kinte, aye konton Keba Diallo, feɓɓe naya buloke bureau la koto, aya be jay, aya. Amadou Sane Kayaf, a salminaama. Amadou Sane Kayaf, aya konton. Kala limɗo noon juuma, kala ko heddi ko mi inna jaafoɗon kam media national e nakala service personnel fof on salminaama. Aye, nama men to ko si a ko boyndi bare media ani national. Security service fof on salminaama. Aya be konton ama moto koma. President Barrow, hay gonɗen han ɗo balɗe ɗiɗi heɗen kaala liggey makko en mbaawa mo humnu nder Gambia. Ay toña fo President Barrow, a ko aɓe lorin janda men ten. Na ko aɓe la doku wolle fola hani tili fula kono ata ɓanna satala yemmen ke. Hay si wona hasidiya gaccen ko mbiyeten ko président liggaaki. Na ko hasidiyate je, jawyate je, President Barrow yemen doku janta continue la. Ndaare biri koyna ha katon, ndaron President Barrow liggey ɗo liggiɗi te ala ɗo waɗi faramfans. Ka sutuyandi ka bo koyna gata katon, da o da banku o banku e ɓulu. Spécial enen LRR ɗo ko fuɗɗi ko ɗo ndaren ɗum na. LRR jang ay men doku jandam ma o juɓe ba. Jon joɗo immore laare go Kiyan, Kiyan Interior gorga maɓe nga. Ni Kiyan juɓe silol men doku je. 2022 nde min njahata toon campagne, billahi wallahi tallahi, sa jippiima moto he, ta a hersi yimɓe ɓe njiigo ma, sabu punda gonɗo ma e ɓanndu ma he. A ko 2022, mbiɗa waɗita campagne o la, ni jiita moto le, ka wulele, foy ka malu fan ka ɗum moolo. Ndaare Kaba Dane, gorɗe maɓɓe ɗe ɗo nganndantumaa ɗo yimɓe dañcotono e gorɗe, ngal gorgane hamo e liggagol ngal. A kaari yo silo juuɓe bi, are Kaba Da silo juuɓe, Président Barrow e men dow kuje to. Kono si Minister of Agriculture, haa hannde mboɗo on salmina dow liggey ma mbaɗɗa mo hikka he ndunngu he nder LRR. Minister of Agriculture ka e kon ɗon yeddo ko men ke LRR jam. Minister Doctor Samate Anne a salminaama no bete. Minister Doctor Samate a e kon ɗon. Because jaali lopitaan mo enen fof heɗen mo njiya. Jaali lopitaan mo enen fof heɗen mo nana, si en njiyaa mo ne. A ko jaaliɗa lopitaano yeddo ko men ke je ya jele aɗo aɓe ma koye kanne. Si yawtum ɗon hay Somaɗo e Nakala, First Lady Foundation ko liggi ko Somaɗo enen fof en ñiima ɗum dow innde gorko maako. First Lady Foundation a dow ko men ke ja gofono la area so janto mo ɓe a jele aɓe jeyata ñaame. Comme no Sefo Jaaju Si haalini ni rek. Sefo Jaaju Si e men foto. Barrow bilo ari yakkare nde wonnoo nde e leydi he fof fittinde haa lamma o wattu men ɓiɓɓe Gambia kala ko liggotonde no wettum ɗum e juuɗe men he. A ko tiñaaro men ɓe jam, kasaaro men ɓe jam non, ɓerin Président Barrow naala Masakunda naata, ya fitale fa seneyata, ka sooɓe anin dow ko naati banko kan. Enen LRR njetten Allah, te njetten Allah haa bimbi dow His Excellency President Adama Barrow. Woto LRR a kaali ala tentu, ale kiila tentu, ale Président Barrow tentu, ana ala Masakunda e loñaame ke LRR banko. Kene! Ndaare hannde courant hannde Soma, anytime mo ngarɗa nder Soma hannde a heɓat courant full time. A ko courant ni a juuɓe naata Soma waati o waati, si courant tara jam full time. Rewɓe ɓe ne, rewɓe Gambia ɓe ne, so dartinma hannde surtout LRR, ɗo kiyan ɗo jooni jooni o immori wetgo yimɓe haalis. Women Enterprise Fund. Ko Women Enterprise Fund. Mo nganndantumaa ko yo rewɓe ɓe mballito cuuɗi maɓɓe, galleeji maɓɓe to. Wol ka musol ma ko e la kordal kono e la bungol kono dawoda. Projet Giraffe nde, garinaaji hono waɗi nder LRR ɗo. Projet o me alon ko anata LRR janto aɓe makoro no ñaato dada maladi ka musol la. Biri 2022 haa hannde ko wonno ko LRR coppooɓe keri wo 100%, bon hannde si alarma hannde rewɓe heewɓe hemma ɗo ɓe nanngi tawna soppugo keri. Kono haa hannde yo Excellency mboɗo mo tori, ɓeydan min hannde projet aji ɗi, affaire garden, affaire he ndema hene, waɗ min heen semmbe tuya no bete. A ko ɓe kembu seppulaalu men ga waafiroli ke LRR janto, fembe naata business olo mo, aɗa ka musolle ma koye ñaato tala, ɓe ke ka ñaamale. Hikka ndiyam ɗam heewma de, goori wes ɗum, kono gerte ɗe hikka ɗe njifna dara, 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 dara. A ko jiyo naata le bar ñinan, tiyol la karola dal, ila do lo ñaaman bete adi ña, ila fitala ñaame. Si yawtum ɗon wallu skulaaji toon e mboɗo ma toon salmini no bete. A ko ay kontondiro ke wol be fanan na men yalon koye bo kuur koros. Tulaña ɓayre no mari na sasida. Mari na sasida e konton. About 7 kilometers away of the road. 7 kilometers silo. A wan ma toon upgrade. Ay o fana upgrade kele. Nden mboɗo ma salmina. Aya konton. Mboɗo ma yetta dow ɗon. Ay be konton. Ko mbaɗɗa ko jare mere ne mi yettumam dow ɗon. Ay be konton men ɓe santoje. Bili pokkit min suudu am ɗo hannde. Bi bila abina jam bi. Ngam mi mbayni mi bam. Ay sara fama. Oyi kam mi nele he Barrow. Ay hakki Barrow kam. Wiima ɗo ngonmi ɗo mi waawa, kono kala no miijorta mboɗo mo duwano, kala duwa façon ngam mbawmi mboɗo mo ngo waɗano, because ƴettum ɓiɗɗo am mo nganndantumaa o heɓa duuɓi 40 o nawa mo e Arabie Saoudi o hajjo e ma o artum. A ko nanata a sara duwa futandi Barrow ma, aɓe duwala e few fenni ala ko duwa kendolo mo, aya kayre Barrow. O wi kam yo mi yottinane ɗum mo ma duwano haa cay. Aɗa ɓe duwa ka inne fana suuɗo nin tilo. On njaaraama Jof. Aɗa ya baraka alli mbara. Allah Jarankol Sane. Kundu Babu Be Zawrase. Ala ko Zawrase, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawrase. Barka. Zawrase, bisabo ko Kundu Babu Be Zawrase. Zawrase, ke mama di bola Kundu Babu Be Zawrase. Zawrase, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawra. Ko madari. Ka NPP o, ko wonde ma Kundu Babu Be NPP. Ka Zawrase, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawra. Ka Zawrase, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawrase. Mama Yayo, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawrase. Jaabe kala ma, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawrase. Zawrase, ko wonde ma Kundu Babu Be Zawra. Barka. Adama Barrow, ko wonde ma Kundu Babu. Ŋa wo seedeya le. On no seedtini ɗum. Siñaa jamaa jamaa. Laabi keewɗi. Andu a laata ɗo kuwol la. Te homo hooli liggey. A ka men fo wo le mu ɲin ti ko. Sabu ko o gemi woni wonde. Ni moolu be diyaamu la. Si haɗa haalda e yimɓe ɓe. Bula e diyaamu. Accu ɓe ɓe kaala. Ite ɗo kuwo ke. Aan liggoɗaa. Feeroo buka joo. O wi feere yoɓetaake. Bari ɗo kuwo katoo le ka joo. Kono liggey noon e edaare on yoɓete. Anduŋ. Te noon. A ye balafaa soto Gambiyanoo le. Omo heɓani yimɓe leydi ɓe njurumdeeru. Nte faŋo wo seedeya le siñaa jamaa jamaa. On Sidiki Keita tigi wi o seedtini ɗum ko heewi no ɓe ɗo wonaa seeɗa. N si mandarga kiliŋ fo ali ye jaŋ. O wi homo men waawi haalantaaman seeɗa wotere. Mbe ŋa loŋ ne NAWEC la kuraŋ biloo be ɲaameŋ. O wi enen tigi eɗen nganndi NAWEC kuraŋ bil maɓɓe mo no woni. Ɲinaŋ. Hikka. Juloo ye NAWEC muta. O wi hikka ñamaande nanngu NAWEC, NAWEC naaɓe. Kodoo maŋ tara NAWEC bulu. Te NAWEC ta alaa kaalis. Président o ko. Président mo wi. A ko nte NAWEC la tarifo kafu la. O wi en ɓeydataa NAWEC tarif maɓɓe mo. Mansakunda ye a buloo bula a la jifo kono. O wi laamu ngu nattini juuɗe e jifaaji maɓɓe he. A ye wuli 20 dollar kodoo. Ɓe itti 20,000 dollar. Meŋ taata kaaɲaŋ 114,000. Ko ngannduɗaa ɗum wiyama e 140,000. Niŋ wo maŋ ke nuŋ. O wi on si waɗaano. To minnu ɲinaŋ. Nden noon hikka. Gambian wo Gambian i be baŋ. Kala Gambiyanaajo gonnooɗo ɗo. I la cash power be kafu la le. Cash power ma mo wonno ɓeyde. Bari président ko wo te ke la. Kono président mo wi on watta. A ko fo ŋa Gambia diŋolu maakoyi. Mbele tan mballen ɓiɓɓe leydi ɓe. So wo mu seedeyaa le ti ko. O wi on ɗon ko ɗum saman seeɗa woɗɗare ko seeɗoto. Meŋ ye a loŋ ko a ye moolu la balafaa soto. 20 million dollars, yes. E, o wi ko ujunnaaji capanɗe e million ŋaaji. 140 million dollars. 20 million dollars. O wi ko million ŋaaji 20 dollar. 140 million dollars. A wi on ɗum hawri ko 140 million dollars. Aniŋ fanaŋ. E, hey fawi heen. A la ɲaatonkayaa maŋ daŋ Gambia dammaa la. O wi te yeeso nayaaga maako nga wonaa e Gambia tan foti. Saayiŋ ate le mu OIC chairman ti. De ko woni OIC chairman. Wo chairman yaa. E dow ɗin chairman yaaji. Biriŋ meeting o siita. Gila meeting mo yani. Ŋa i la deemaaroolu meŋ maŋ naa. O wi ko ɓe ɗamminino ko e balla ɗum ara. A ko n ye Sidi. O wi mo Sidi. A ko n ye m maŋ a loŋ meŋ be ke la, bari m be ɲiŋ meeting o ke la. Mi anndaa ko hono ɗum waɗata de, kono mo meeting fittotaa ko waɗata. Ŋa m buloo bula mansa la poosoo kono koteke. O wi o nattini junngo e jiifaaji maɓɓe he kisa. Ŋa meŋ dépense meeting o kunna. Ko waɗtenoo ko dépense e meeting he. A taata kaaɲaŋ million o, a tambita 600 la. O wi ɗum ɓurma million ŋaaji 600. Wo niŋ kuu doolu maŋ kiiliyaa. O wi on ɗon he geɗe goɗɗe ɗum jiidaa. Anduŋ OIC conference. O wi OIC conference mo. Apart from UN General Assembly. O wi si wonaa UN General Assembly. Ate le mu beŋo ti meŋ ye a loŋ ko. Ko de ko woni beŋ mo ngannduɗaa. Duniyaa ɲaatonkoolu meŋ ka naa jee, a ɲoŋ buka soto. Hooreeɓe ngonɓe he aduna he ko hawrata ko ɗon wano mum alaa. So saayiŋ. O wi haa jooni. OIC member countries. O wi OIC member countries e tawaade he. A keta i la ɲaatonkoo ti. De ko woni yeesonnaajo mum woni OIC de ko chairman o. Niŋ a naata karaŋ buloo la. O wi si a yaama e senngo o, o nawrata. Biriŋ grade, biriŋ kindergarten. O, ha? Biriŋ dindiŋ karandiro. O wi bila e janngingo sukaaɓe. Fo grade 12. Haa grade 12. A bee mu free education. On ɗon fof kisani ko waɗi ɗum free. Moo buka joo. Alaa mo heɓanta en ɗiɗo mum. Anduŋ sila dookuwo. O wi se liggaago ngo mbeddaaji ɗi. N ka a ke le fo n niŋ n na partenaire ka ɲoo saba. O wi ko ɓe mbaɗa ɗum haa ɓe poolotira yimɓe woɗɓe. Kaatu meeting doo sotota. O wi wonno meeting goɗɗo keɓinooɗo. Moolu bota naŋ Washington. O wi yimɓe ngimmi Washington. I ko ŋa n buloo talaa. Ɓe mbi ɓe usteno liggotton ni. A ko i ye niŋ n be a lafaa n te a talaa. O wi ɓe si mi ɓeydaani mi ustata haydara. Wo le a tinna niŋ ali ye a juubee. O wi waɗi si en ndaartini. Siloolu meŋ be dadaa kaŋ. Mbeddaaji liggeteeɗi ɗi. Ɲiŋ mansa fuloolu meŋ tambita. Ɗe laamɓe ɗiɗo ngonnooɓe ɓee ɗo haa ɓe njawti. A la ɲiŋ sanji seeyoo kono. E nder duuɓi jeetati ɗi o jooɗii ɗi. A ye siloo meŋ dadaa. Mbeddaaji ɗi o liggii ɗi. Ɲiŋ mansa fuloolu niŋ i ye i laa ɲoo kaŋ i nene maŋ. Ɓe laamɓe ɗiɗo, so a renndiniima liggeyaaji maɓɓe ɗi, ko de ko ɓuri ɓe liggey. Niŋ i naata karambuŋ baa la karoo la. O wi njaaɗan senngo iskulaaji mawɗi he. A ye university loo. O darnu university. Meŋ ɲoŋo nene maŋ soto jaŋ. Mo ngannduɗaa wano maa ko meeɗaa ɗo heɓo. Anduŋ a dookuwo bee keta ate le la jamaanoo la. Te liggey mo fof ko e jamaanu maa ko waɗi. A maŋ daŋ wo dammaa la. Te wonaa ɗon tan foti. Niŋ i ye a juubee niŋ moo 100 le be university. O wi si a laatini si taw mo ko yimɓe 100 ngoni university. 50 be President Adama Barrow la scholarship. 50 ɓe fof ko Président Barrow totti ɓe scholarship. Wo ye a yitandi le ko. On hollirma wonde. A maŋ Gambia moo tu jee. O alaa mo acci e Gambia. Bari ntolu LRR jaŋ. O wi kono enen LRR ɗo. Président Barrow ye kuu le ke n na maŋ a je ntolu fanaŋ ye. O wi Président Barrow waɗan men ma ɗo ko ngannduɗaa ko en meeɗaa yi. A ye LRR ke special economic zone le ti. O wi LRR o waɗi ɓe special economic zone. Wo nene maŋ soto. On meeɗaa ɗo heɓo. Wo data Bure luumoo la. On en jama luumo Bure. Saayiŋ i ye sitoodilu bee parendi le. O wi si a yii maɓɓe paran magalaaji, magasinaaji fof. O wi haa heddi ko uddiroygo tan. Saayiŋ Soma jaŋ. O wi jooni Soma ɗo. OMVG station o be jaŋ. O wi OMVG station maɓɓe mo ɗo woni. Anduŋ. Te noon. A te mee la koteke. Ɓooyataano bete. I ye tendal float le fo ka baŋ. O wi, Tenda, i ye kayitoolu funtindi le. O wi ɓe puntinma kayitaaji. Pour i ye naa 150 megawatt solar farm loo Soma jaŋ. Ɓe ngadda ɗo 150 kilo megawatt solar, ɓe ngadda ɗum Soma ɗo, te ɗum meeɗaa ɗo heɓo. Niŋ wo keta. On si wanma. Inchallah. Inchallah. N na kuraŋ kuwo. Kulle courant. Ŋa a miira niŋ n maŋ kuraŋo samba bantala bankoolu kaŋ. Si taw ma hannde ndokka leydi gonɗi courant. N suulata meŋ na ɗo sila. Kono enen henen mankinta courant. Anduŋ LRR. Te noon LRR. Ali n se a fo alhamdulillah. Njetten Allah no bete. Cabinet o. O wi nder cabinet he. Niŋ ali ye a juubee. Si en ndartindin toon. LRR diŋ saba le be jee. Ɓiɓɓe LRR tato fof heɓe toon. Anduŋ niŋ LRR la dooyaa juubee. Te ndaarɗa hanno LRR famɗiri ni. Wo niŋ cabinet saba wolu fatata le. On he kabinetaaji tati, on ɗum selli de. LRR ɲaŋ na muru la. Nden noon LRR ɓe poti rutto. I ye bambu Président Adama Barrow la masakundaa kooma. Ɓe njetta Allah, ɓe njetta Président Adama Barrow. Siloo meŋ be dadaa kaŋ Kabadaa. O wi gorga moynoten ga Kabadaa. Biriŋ Gambia nuuneeta. Bila Gambia daga. A nene maŋ ke. Ɗum meeɗaa waɗ. Anduŋ meŋ ye ɲiŋ siloo la dookuwo ɲiɲandi. Ko weyɗini ko liggey nga gorga. Ɲiŋ siloo maŋ tara dookuu kaŋ julu la. Nde nga gorga liggoraaka e ñamaale. Ɲiŋ siloo be dookuu kaŋ n faŋolu la kodo sotoo la. Nga gorga ko e kaalis ko enen ngari. O wi enen tigi e olire men. Niŋ ali ye a juubee. O wi si en ndartindi. Electricity, kuraŋo be ɲaameŋ. Electricity, courant mo no woniri ni. Gambia bee kono. O wi e nder Gambia fof. 100 wo 100. 100 fof 100. 63. 63. A bee ye kuraŋo soto le. Ɓen ɗon fof keɓma courant. Anduŋ tumandoo baa. O wi si Allah jamma. N be jikiriŋ. Heɗen mbaɗi yaakaar. Janniŋ 2025. Ɗo e 2025. Gambia bee be kuraŋo soto la. Gambia fof heɓat courant. So wo mu n na mana jee le ti. On ko ɗum anniyama. Jiyo fanaŋ la karoo la. O wi e senngo ndiyam. Boholoolu be loo la dulaalu bee. O wi boholaaji ɗi ngase e dulaaji e fof. Jaara jaŋ. Jaara ɗo e hoore mum. Ok. Anduŋ. O wi he noon. Président Barrow la dookuwo maŋ daŋ Jaara dammaa la aniŋ LRR. Liggey Président Barrow fonaa e Jaara tan e nder LRR foti. Hani melu be dookuwo la civil service. O wi haa e liggotooɓe e liggey laamu he. A ye a juubee ko. O wiima wonde na. Tumoo la koleyaa warata. O wi haa gelleeji goɗɗe ɗen ɗe cetta. A ko. O wi. Mansakundaa dookuulaalu. O wi liggotooɓe e laamu. Fo ŋa i la joo kafu. Ɓeydanen ɓe njoɓdeele maɓɓe ɗe. Wo joo kafoo, a diyaamoo siyaata. O wi ngol ɓeydugo njoɓdeele noon heewnooma haala. N niŋ tubaaboolu dunta ɲoo la. De ɓe e tuubakooɓe. I ko a te ke la. Ɓe mbi ɗum waɗata. A ko a be ke la le. O wi ɗum waɗat. Lookuŋ fula. Jonte ɗiɗi. N be ɲoo la jaŋ. Heɓe pooɗotira. N maŋ bandi noo. Ɓe nanotira. N taata Washington. O wi ɓe njahi Washington. Ŋa a waaju. Ɓe memi toon ne. Tili saba. Balɗe tati. N be ɲoo la. Heɓe kaala. Naali jaŋ. Ñande ñinay banga. Ŋa call. Ɓe o noddi mo. N ka en kortal. O wi mo min korim de. Ŋa me happe. Ko min miijinoo ko. Lafta nu 75% lel. Ko 75 ɓe cohlunoo e 100 fof. Bari naata ɓen 30. O wi kono ɓe kawri ko 30. Wo ye me yitandi. On ko holliri wonde. Ñin sanji 3 kono. E nder ɗii duuɓi tati. Masakunda dokulal. Liggotooɓe laamu ɓe. I la jo ye a lafa siña, percentage 60%. O wi liggi njoɓdeere maɓɓe ɗum ɓeydan ko yahata e laabi 60. O wi on meeɗa heɓo. Andu ni ya wo jube. O wi si a larma on. Ni ya la ñoo kan. Si a rentindirma ɗum. Birin président Adama Barrow naata Masakunda. Bila président Adama Barrow ari. Sayin tema. O he jooni. Masakunda dokulal. Liggotooɗo laamu. I la jo ka futa. Jaɓɗeede maɓɓe ɗe. 110%. O wi ko 110 o nawi. 2019, 50%. O wi 2019, 50%. 2022, 30%. 2022, 30%. Inchallah, 2025, 30%. O wi si Allah jamma 2025 ne 30% ɓeydire. Andu ñin jo ñin. O wi te ɗiya njoɓdeele. A manke ko ŋa be ke wo le ñaama. Wona wonde nam ɓe fof mbaɗira noon. Grade 1 to 3. O wi bila grade 1 haa 3. Ɓe jikirin. Ɓe mbaɗi yaakaar. Ni wo la allowance o la kan. Ɓen ɗon ɓeyda an allowance ji maɓɓe ɗi. Dol la jo lafa bita kañana fo 70%. Ɓen ɗon dena yiyan ko ɓeydoto ko e njoɓdeele maɓɓe yahata 74%. Na kimaro ɓe ñaamen. O wi no ɓe miijori ni. Masakunda dokulate man ñanna soto la. Liggotooɗo laamu fota won. Men na jo ɓe dasala dalasi 6000 la. Mo ngannduɗaa njoɓdi ma huɗum manka 6000 famɗi famɗi. Wo keda. O wi on si wanma. Masakunda dokula be la balo si fali. O wi liggotooɓe laamu ɓe keɓan nguurndam koye maɓɓe. Yes, n so ɗomandi na, anti ami. Mbaɗo ɗomandi foje. So sayin fana manda o dammala. O wi jooni no ɓe paaɗa ɗon tan. Tax, income tax. O wi woni ko wiide ko income tax. O wi no iɗo. Ni la jo mu 2000 ti. Si tawma njoɓdi ma ko 2000. Karola. Si tawma ko e nder lewru. Isi namu. O wi, ah? Isi tax jo. O wi si tawma njoɓdi ma o heɓma 1000 njoɓa tax. 2025. O wi 2025. Mbe wo kafula le. On ɓeydete. Ayta ni la jo futata, naman futa 3000 to. Si tawma njoɓdi ma heɓa 3000. Ite kani na namula. An a yoɓata tax. Fo ñinan. O wi hikka. Ni Ala ke jaari. Si Allah jamma senda. Karambunda la karola. O wi sengo jangde to. Budget o bita kañana 5 billion dollars. O wi budget mo yahata e million ngaji 5. Wonana ma soto jam. O wi on meeɗa ɗo heɓo. Kume mbe o ñaama. O wi ko way noon. Ni a juɓe West Africa jam. O wi si a laatiniima Afrique hirnaange gaay. Wala koleya. O wi no nguurndam ɗam sattiri ni. Tubabol ka men na inflation. O wi tubakooɓe no mbitani caɗeele ɗe no ɓeydo. Namanke CFA bankote. O wi si wona leyɗe CFA ɗe. Ntol leta ɗo ata bet. Enen ɓuri heen famɗu kala ko wona. Na koɗola faliña. O wi no kaalis men mo weccirte ni. Ntol le fana ta diyata bet. O wi enen ɓuri wen kala dula. So kumen ɗo ñaama. O wi ko wayi noon. Na économie ɓe ñaamen. O wi ko économie men mo no waalori ni. Gambia kafuta bankol kanne. Gambia ɗum tawaɓe leyɗe ɗe ngannduɗaa. Ko biri a kiima. Sa eɓɓu ndu. Banku mool mi a lon ko banku mool folol. O wi leyɗe 20 iɗooje ɗe. Bella économie ɓe gros kan. Ɓe ngannduɗaa ɓe économie maɓɓe mo mo ɓeydo. Gambia kafuta wolle kono. Gambia ko heen tawa. Andun kañum men foten. O wi te o ko haalta ɗo. Manke ko Mansakunda la fo. O wi wona wonde laamu ngu haali ɗum. Bantala ɗo kulla la fo. O wi ko liggotooɓe ɓe jaas e nder leyɗe ɗe kaali ɗum. Ɓe mbi wonde ɗam économie Gambia mo hoya. Development Bank ya fole. African Development Bank haalma ɗum. IMF ya fole. IMF ne haalma ɗum. So silan nim Mansakunda men ɓe tamande ñakante. O wi nden noon. Dina te yàgg nañ ci mbir mi. A ko kumoo ɗum tan kono soomata ɗum ndene ɗum goto ma. Waaye xam nga Soma dafa nekk place bu important ci Gambia. A ko bari ni kala Soma sako bari kuma ba ɗum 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 ɗum. Dafa nekk a crossing point bu jaar ci diggi réew mi. A ko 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 ya ko ya ko ko ɗum ɗum bango ke ma ya ma ko bango bango ɗum ɗum ɗum. Li fee jaar ci oto par bés amul appa. Mo ɗon men mo kamɓe ni ɗum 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 ɗum. Dëgg la, Président Barrow. A ko ko ñala Président Barrow. Moom mooy the chief security officer of the country. Moom mooy affaire kaaraange réew mi, mooy number one officer. Banko la tanko kuña, a comme tanko kuña. Appreciate na security forces, police, immigration, SIS, army, pour ñuy check oto yi, check nit ñi, gis ne ku nekk yor nga kayit bu wér, gis ne oto bu nekk am na kayit bu wér, gis ne képp ku yëngatu ci réew mi, li la war yépp yaa ngi ko yor. Loolu liggéey Président Barrow la, mu jox ko security, ñu koy def muy seen liggéey. A ka buñata Président Barrow ma baake kantaro bundal la. fenfendi immigration, duwañol ɓan, SIS, police, sojarol. Alɓe ɗo ko men koros keko, mo mondi mbe muna fa ñañiskilolla, mo ɗo kono ɓan, ye kayti kendol soto, ñim be mo président Barrow ɗo ko, bara adiyal tolle la kantarlal, bara la ɗo ko ñaya ñafal. Pour ñu maintain peace, maintain security ci dëkk bi yépp, loolu number one responsibility am la. Ka kayro nin tenkuŋo sabantindi ñiŋ banko kaŋ, wo mu président Barrow la suula foloo ti. Bon moom security ay waayam lañ, ay xaritam lañ. Woto kantaro bunda, wo mu président Barrow la moolu le ti, a teeroolu le mu, a kuukeñoolu le mu. Waaye dafa am lu am nag. A ko bari kuu le sotota de. Président Barrow dafa liggéey bridge Fatoto. A ko président Barrow bota Fatoto bridge o to. Mu liggéey bridge Basse. A ye bridge o dooku Basse. Mu liggéey bridge Transgambia. A ye bridge o dooku Transgambia ni Farafeñ, a koma ni Farafeñe tema. Ñiy jógee si southern part bu Sénégal. A ko mel ka bo naŋ Sénégal la ñiŋ fannaa doo la. Kolda. Kolda maa faŋo la. Vélingara. Vélingara. Ak Guinée-Bissau. Aniŋ Guinée-Bissau. Ak yeneen parti Mali. Aniŋ Mali la kara doolu la. Buñ buggee dem Sénégal Dakar. Niŋ i lafita tambi la jaŋ ne ka taa Sénégal Dakar. Léegi dañoo jaar Vélingara rek, ñëw cross bridge bi rek, dem Farafeñe, dem nañ. Saayiŋ i ka tambi Vélingara, i ye naa seleŋ bridge o kaŋ doroŋ, i ye duŋ Farafeñe, i dunta Sénégal Dakar. Ñu jaar si bridge bi, ñu fay xaalis. I ka tambi bridge o to le kodoo joo. Jaar fi jënd fi essence. I ye tambi jaŋ, i ye essence o saŋ. Jaar fi ut fi luñ lekka. I ka duŋ jaŋ restaurant kono, i ka domoroolu saŋ. Waa Guinée Conakry noonu la. Guinée Conakry be wo le ɲaama. Guinée Bissau noonu la. Guinée Bissau be wo le ɲaama. Mali noonu la. Mali be wo le ɲaama. Parce que président ubbi na corridor boo xam ne ñépp fii la ñoo mun a jaar di dem. Kaatu président Barrow ye bundaa le yele moolu ye, meŋ ye taa niŋ naa sooneyandi baake ɲiŋ West Africa tundoo bee kaŋ, bee ka lafi la muna fanda ɲiŋ siloolu la. Ak doomi réew mi, driver yi daw ci dëkk yu mag yi di indi nit ñi, jëlee Banjul yóbbu Basse, jëlee fii yóbbu fële, doomi réew yi nga xam ne ñu ngi dugg ci mbiri transport, dawal seeni oto, def seen liggéey, am seen jom pour dimbale seen njaboot, am na fi du jeex du xaaj. A ko aniŋ bankoo diŋolu, mennu ye a loŋ ko jamaa fanaŋ be ɲiŋ moto dookuwolu la, ka marchandise-olu bondi Basse, ka samba Soma, Farafeñe, ka dulaalu to taariŋ, wolu fanaŋ dookuwo, a be sooneyaariŋ baake le. Dafa am lu xew nag. A ko kuu le keta de. Ci biir security force yooyu ñuy check. A ko kantaroo bundaa melu ka korosiroo ke. Oto boo check am na yépp li ko war. A ko moto meŋ ye a korosi, kuu le banta i be a korosi la. Amuloo right pour demand ko xaalis, ne ko jox ma xaalis. I maŋ ɲaŋ na a fo la moto tiyoo ko kodoo dii n na, kodoo dii n na. Loolu dafa war a stop. Wo ɲanta daŋ na le. Waruñoo nangu xaalis ci sofoor yi ak driver yi. I maŋ ɲaŋ na kodoo muta la driverolu bulu aniŋ sofoorolu. Waruñoo discourage nit ñi di use Gambia bi, di cross Gambia bi. I maŋ ɲaŋ na taa niŋ naa koledi la moolu bulu pour que i muna fanda ɲiŋ siloolu la. Kenn santul leen ñu jël xaalis ci benn driver ci réew mi. Moo maŋ ali bula wo la pour ka kodoo taa hani driver kiliŋ bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Oto bu correctul, na nga ko park. A ko niŋ moto meŋ na ko a la kayitoolu maŋ beteyaa, ali a park. Waaye doo dem di laaj nit ñi seen xaalis, di ko nangu ci sofoor yi, di leen forcer ñu laa jox xaalis. Driverolu forcer aniŋ sofoor ka kodoo muta i bulu. Sofoor yi doomi réew mi lañ. Ɲiŋ sofoorolu mu ɲiŋ bankoo diŋolu le. Dañoo liggéey daan seen doole. I be dookuwolu la ka i taroo boyi. Right bi ñépp am, moom la sofoor yi am ci réew mi. Moo bee ɲantoo meŋ soto jee, i fanaŋ le wo ɲanta kiliŋo soto jee. Bon na police yi xam ak immigration ak security yi ne ñii ñuy jëflanteel, ku sa kayit correct amuñ right pour jël ci ñoom benn dërëm. Woto bankoo kantaroo bundaa, polisoo niŋ immigration, ali si ɲiŋ kalamuta ko, ɲinnu feŋ feŋ de mu moto tiyolu ti, niŋ ali la kayitoolu be kendeyaariŋ ne, moo maŋ ɲantoo soto, i maŋ semboo soto ka kodoo taa wo maarii bulu. Léegi xam nga luñ xewal? A ko saayiŋ i ye a loŋ i ye muŋ ne wulindi. Suñ gisee sa ID card, Niŋ i ye i la ID card jiibee, nga xaw a xees tuuti rek, i koyita domandiŋ doroŋ. Ñu ne la kaay waxal foo jëlee sa ID card, naka nga ko amee. Naa, naa, i ye naa a fo moolu ye, i la ɲiŋ ID card, i ye a soto ɲaadii le, jumaa le ye a dii i la? Teg la fa di nangu xaalis ci yow. I ye i sindi jee, i ye naa kodoo buusi i bulu. Loolu war nañ ko arrêter ci réew mi. A ko wo ɲanta daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Pour ma daaneel suma kàddu. Pour ka n na kumoo boyindi doroŋ. Mooy affaire yi safara bi ñëw lakk àll bi. Wo le mu ɲiŋ taakaalu meŋ ka a bondi la wuloolu kono. Na alkaali yi ak chef yi. Ka a fo alkaaloolu niŋ seefoolu ye ko. Ak gouverneur yi. Aniŋ gouverneur. Ak député yi. Aniŋ dipitewolu. Ak councilor yi. Aniŋ kansuloolu. Xam ne suuf si. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo. Réew mi. Ɲiŋ bankoo. Ñax mi. Ɲiŋ ɲaamoolu. Dafa am mala yu koy dundee. Beeyaŋolu le sotta melu ka baluu a la. Te loolu boo ko lakkee, Aɗum wo ni o ñaamol. Yaa ngee lor yooyu te ñoom it ci réew mi lañ bokk. Ɓe ol toora kan aɗum ol fana ɓe ñin banko le kan jang. Loi am na ci réew mi. Ñin loi sotta ñin banko. Ku lakk safara. Nin me taa ka bo. Loi dal sa kaw. Wala loi ye sembo bo. Kon alkaali yi. Wala mo alkaaloolu. Xam na ñii lakk àll bi. Ali ye a loŋ ne mel ka taa ka bo. Chef yi. Seefoolu. Buñ leen joxee kees. Ni ali ke ni kees. Waruñ koo négocier. Ali man ɲaŋ na keeso ñin. Dañ war a àtte. Ali ɲanta kiiti la. Teg loi ci kaw nit ñi. Loi la maari kan. Pour lakk àll bi war a stop. Pour wo taa ka bo. Suwo, suwo. Yo, ala baraka, alsi. Toog leen, toog leen, alsi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñetti yoon, Signa Saba. Mbe gouverneur kontonna. Maa ngi nuyu gouverneur. Mbe ñiŋ bankol la députél bee kontonna. Ak député yi nekk ci tunda wi fii yépp. Mbe seefo kontonna aniŋ seefol mel bee bi jaŋ. Maa ngi nuyu seefi tunda bi ak yeneen seef yi fi nekk. Saatewo alkaalo aniŋ alkaalol mel bee bi jaŋ. Borom dëkk bi ak yeneen borom dëkk yi fi teew, nuyu naa leen. Jaara Sooma saatewo aniŋ feŋ feŋ maa be ta ñiŋ mitiŋo kono, mbe bee kontonna. Jaara Sooma ñi fi dëkk ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñëw teewee si ndaje bi, nuyu naa leen. Niŋ mel be siloo kaŋ, na délégation o bee aniŋ na ministal, mbe bee kontonna. Ñi ma àndal ci yoon bi ak suma ministre yépp, nuyu naa leen. Suwo kuuta le. Guddi na. Ŋa a je Jaara Soomankoolu bataata le, nte duŋ maŋ bataa. Foo na waa Jaara Sooma, foo naa da ngeen sonna, man nag sonnuma. Hani ali ko ŋa laa jaŋ, mbe laa la jaŋ ne. Même su ngeen waxoon ne dinañ fanaan fii, fii la ñoo fanaan. Wayri ñiŋ mu mitiŋ kummaa baa le ti. Ngir lii ndaje bu am solo la. Niŋ i ye a je na constitution o ko président o ñanta taa la a niŋ moolu le kacaa. Soo gisee suñ luwaay réew mi ne lum néew néew benn yoon ci at mi na président bi génn waxtaan ak nit ñi. Forcé wo loŋ pour président o ye funti a niŋ moolu le taa kacaa, bari forcé wo loŋ pour moolu fanaŋ ye i lamoyi. Forcé la pour président bi génn nemmeeku nit ñi, waaye forcé la ci nit ñi itam pour ñu toog waxtaan ak président. Wayri ntelu ka feŋ feŋ ke, n ka a ke pour moolu la nafaa le, aniŋ bankoo la nafaa, aniŋ bankoo la ñaatotaa. Man de sumay nguur, lépp lu ma fay def, dama koy def pour njëriñi réew mi ak njëriñi askani réew mi. Wo doroŋ noŋ ntelu la dookuwo ti bii. Loolu rek mooy suma liggéey tey. Fansoŋ dookuwo banta kabiriŋ i dunta ñiŋ ofisoo kono. Liggéey suma boppa, loolu jeex na ba ma jëlee nguur gi. Client kiliŋ wo le be président bulu, wo le moolu ti, bankoo moolu. Man président Barrow, benn client rek laa am, mooy yéen waa réewi Gambia. Alitelu duŋ ne ye karteo fayi n ñe pour ŋa ñiŋ sii ñiŋ palaasoo to. Yéen waa Gambia, yéen a ma sànnil karta pour ma toog ci maqaama bi. A munta ko alitelu le ye n taa dookuwo la. Dafa mel ni yéen a ma jël liggéey. Niŋ i ye moo duŋ taa dookuwo la, saŋ wo saŋ ali ñanta konti boo ke la le. Nit nag soo ko jëlee liggéey sas ko, su at bi jeexee da nga war a rendre compte. I si a je niŋ ŋa kontoo taa doroŋ, ali si a fo n ñe saayiŋ saŋ kaari n lafita i ye dookuwo ke teŋ ne. Su ko defee suñ réglé compte boobu ngeen ne ma nag beneen at bi ñëw lii ak lii laa bugga nga defal ma. Bari n kontaanta baake. Président ne kontaan na trop. Bii nak na first phase na tour ñiŋ bii le a be baŋ na. Suma njëlbeeni fànn ci tukki bi maa def nii tey laa jeex fii. Ŋa a dati North Bank le. Ñu ngi ko commencé Tundi Kerewaan. N taata CRR North. Ñu dem CRR North. N taata URR. Ñu dem Basse. CRR South. CRR South. Saayiŋ fele n be LRR. Tey ñu ngi Lower River Region. Bari mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne sant na Yàlla bu baax a baax a baax. Ŋa a miira hani meŋ maŋ maabee, ali ye a je tele to le. Même ñu fi teewu sax ñu ngi ko seetaan ci télévision bi. Mitinoolu beteyaata, moolu funtita i ñaama. Kaar kaar nit ñi génn nañ nam waree ci ndaje bi. Bari kuu kiliŋ ŋa wo koroosi de ñinaŋ. Waaye ren na seetlu nañ ko ren ci ndaje bi. Daaniroo talaata baake, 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 baake. Li nit ñi daan tawat di ko jàmbat di ko ñaan wàññeeku na bu baax ci meeting yi. Wo ye muŋ ne yitandi, wo lom ñiŋ ti ko dookuwolu be ke kaŋ. Loolu lan la ma wan moo di ne ñu ngee liggéey ngir nit ñi liñ daan tawat liggéey nañ ko. Woto n be a fo la n na ministaalu ye ko. Kon maa ngi wax suma ministre si ne. Aniŋ n na mansakundaa moolu. Ak ñiy liggéey ci suma nguur gi. Ali ŋa ntewo siti baake, baake, baake. Nañ leen ñu gën a takkaayuwaat bu baax a baax. Because n lafita le. Ngir dama bugga. Niŋ n be tour ke la 2031. 2031 suma. Hani moo kiliŋ kana n daani ñiŋ banko. Du am kenn kuy taxaw ci ndaje di ma ñaan dara. A si a tara dookuwo meŋ bee be ke la. Dina fekk liggéey yiñ fi liggéey yépp ci wàllu yokkute. Wo bee keta le fo a banta. Fekk yépp matal nañ ko ba mu egga. Wayri nte buka 2026 la kuwo fo saayiŋ. Man léegi 2026 mbiram duma koy wax. 2031. 2031. Niŋ n muruta naŋ jaŋ. Su ma fi dellu si waatee. Man lafi moo ye n daani jaŋ. Bugguma kenn wax ne lii ak lii lañ ñoo jàmbat. Wayri m be dookuwo meŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ngir liggéey bi ñoo def ci réew mi fii. Ŋa ministaalu soto le. Am na ministre sami. Andiŋ ŋa technicienolu soto le, meŋ ye a loŋ ko ye ɲiŋ mansakundaa kanu le, andiŋ ye Gambia kanu le. Te am nañ borom xam-xam yi nekk ci suma nguur gi, bugga nañ nguur gi te soppa nañ réew mi. Anduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ m be a ke noo la le. Te xam nañ ne dinañ ko mun a def. Kuu kiliŋ be keeriŋ duniyaa kono, moo buka i karandi wo la. Lenn rek moo nekk ci àddina, kenn du la jàngal loolu. Wo lemu experience ti. Moo di ne li nga yàggee ci liggéey bi, xam-xam bi nga ci am. Ŋa experience meŋ soto. Li nga yàggee ci liggéey bi, xam-xam bi nga ci am. Wo ye n haaɲindi baake, baake, baake. Mu ne loolu day fi mu nekk ni, loolu ñemeloo na ko bu baax. Niŋ a tara driver le mu n ti bii. Mu ne su fekkoon ni driver la tey. Lansinoo be nte bulu le. Kon am na licence. Bari feŋ feŋ ka wuuri. Képp kuy coow. Meŋ ka a fo i lafita President Barrow bondi la jee le. Ñi wax ne dañ bugg a génne président Barrow. N ka a fo Gambiyankoolu ye, i bee mu n na apprentiolu le ti, lansinoo te i bulu. Maa ngi wax waa Gambia ne ñoom ñëpp suma apprenti lañ, ci suma gannaaw la ñoo langa. Lansinoo be nte le bulu. Man maa amee licence moto bi. N maŋ a miira lansinoo be meŋ bulu. Gëwuma ne driver bi am licence. I si motoo buusi noo wo bulu, i ye a dii apprenti o la, meŋ ye a loŋ. Gëwuma ne di nga nangu moto, baari moto bi di ko jox apprenti bu amul licence. N maŋ a miira Gambiyankoolu be wo ke la. Foog naa waa Gambia duñ def loolu. Bari n ɲanta moo bee tentu la. Waaye war naa, maa ngi sant ñëpp. Moolu ye katoo ke baake, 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 baake. Nit ñi góorgóorlu nañ bu baax a baax a baax. Ɲiŋ tili kononto kono. Ci 9 fan yi. Moo doo diyaamuta jaŋ. Am na ku fi waxoon. Kuraŋo la kuwo to. Wàlli courant. A ko ate ye a miira sabotage le be keeriŋ. Mu ne dafa foog ne dafa am ñu yàq ci suuf li ñoo wax sabotage. Pooloolu loota dulaa to hani saayiŋ dimbaalu maŋ ke. Am na fuñ samp ay pôle benn tey courant bi taalut. Bari i ye a loŋ niŋ moo mu i la boss ti. Waaye nit ki nga xam ne mooy sa boss. Niŋ a ye i la kumoo fo, fo i ye i lamoyi a la le. Ah, su waxee kàddoom, foog nga déglu sa boss. Bari n si a fo a ye ko. Waaye maa ngi ko tontu ne. A kana fisaali. Bum caalit. Saatee 900 walla meŋ siyaata wo to ka tara saatee 1000 m be kuraŋo ke kaŋ wo le la Gambia. Lu toll ci 1000 dëkk wala lu ko ëpp moom la ñooy posé courant ci réew mi. Wo maŋ ke dookuu caakaŋ ti. Loolu nag du liggéey bu ndaw. Wo mu dookuu baa le ti. Loolu liggéey en bu rëy la. Aniŋ a maŋ ke Gambia kono. Buleet musta am ci réewi Gambia. Ŋa a fo waatoo meŋ fanaŋ, moolu ye a miira a te ke noo la. Te daaw jeeg ba ma ko wax, nit ñi dañ foog ne du mun a am. Bari niŋ a taata fo saayiŋ. Waaye suñ demee ba léegi. Kuwo meŋ ye a loŋ i ka a kibaaroo moyi le nuŋ. Loo xam ne da nga daan dégg xibaar bi. Saayiŋ i ye a hayina. Léegi nga séen ko. Fo a futata i la saatewo kono. Ba mu ñëw egsi sa dëkk. Fo pooloo loota. Bañ samp ay pôle. Ah, ŋa a miira saayiŋ i ɲanta laa a la le. Foog naa war ngaa gëm loolu. Niŋ moo ye daasoomoo dii i la, a ye kontoŋo dii i la. Ku la jox ndekki jox la añ. Niŋ a ko m be simoo dii i la le, i ɲanta laa a la le. Su la ne dinaa la jox reer, gëm ko, dinaa la jox reer. Kabiriŋ n dunta ɲiŋ siloo kono aniŋ bii teema. Ci tukki bi ma jaar ni yëpp ba tey. N na ministaalu ye dookuwolu mennu fo, aniŋ moolu faŋolu ye dookuwolu mennu fo, mennu keta. Suma ministre si liñ nettali ci liggéey yi ñu def ak nit ñi liñ wax. Dookuu doolu faŋo nte meŋ mu président, nte faŋo ɲinata wo dookuwolu la. Am na yenn liggéey ñu def sax, yenn projet sax, man mi président sax fàtte woon naa ko. Niŋ moo doolu ye a fo le plateforme o to, n hakkiloo ka a bula, jaarama ŋa ɲiŋ dookuu kaari ke. Su ko nit ñi nettalee wax ko, ci la suma xel mi dee dellu si, ndeke lii liggéey. Bari i si a loŋ ka a fo ntelu te n foɲo la dookuwo la de. Waaye ñu ngi xamal nit ñi ne ñun duñ noppaleku ci liggéey bi. Ali ye n daani wo, ali maŋ n daani wo, hani saayiŋ ntelu be continuer la dookuwo la. Ngeen ñaan ma wala laaj ma, man dinaa continuer di liggéey. Hani ɲiŋ siloo kaŋ, m be ɲiŋ siloo meŋ kaŋ teŋ. Même ci yoon bi nekk nii sax tey. Mina siloolu mennu dookuu kaŋ. Yeneen yoon yi ñu war a liggéey si. Jaara be wo kono le. Jaara bokk na ci. Kiyaŋ be wo kono le. Kiyaŋ bokk na ci. Woto LRR le siyaa soto wo kono meŋ si taa fo kilomètre 20 ɲoŋ. Am nañ wàll bu rëy ci yoon yooyu ak liggéey yooyu. M bi naa wolu dookuu kaŋ ne. Yooyu dinañ ñëw liggéey leen. M bi naa feeder roadoolu mennu fanaŋ dookuu kaŋ. Dina am yeneen yoon itam yu ñoo liggéey. Wolu la tenda ŋa a miira ye a yele kunuŋ ne. Foog naa ñoo tenda yooyu ubbi nañ ko démb. Bankoo bee daa be wo fanaŋ kono le. Boobu itam réew mi yëpp laa daj. Woto ali si a loŋ ka a fo m maŋ foɲo dookuwo la, m be continuer la doroŋ. Noppalekuma pour liggéey. Ntelu naata dookuwo la, wo le ye a kendi saayiŋ n ko i ye ko ali kana a fo n ye Barrow maŋ naati de. Man suma nguur gi dafa ñëw. Barrow naata dookuwo le la. Barrow dafa ñëw liggéey. Loolu la suma nguur gi taxawee. Dookuwo doroŋ wo le buka i neenee. Liggéey rek moo am solo. Anduŋ n laata ɲiŋ na ko. Te gëm naa ne. Niŋ samaa siita, ite ye wura, i taata baliŋo kono, i ye dookuwo ke samaa bee muumewo. Ma ne su nawet wàccee, yow nga futteeku dem béyi tool. Doo be laariŋ bantabaa to. Suma maas gi tëdd ci penc yi di xandoor. A be laariŋ a la buŋo kono. Ah, mu nekkan biir néegam. Traitoo ye sii, a ye sotoo ke ka tambi ite ti. Waxtu traite jot fi mu nekk nii, ah, kan mooy jëriñu? Ah, m maŋ a miira Mansa Tallaa be wo ke la. Foog naa Yàlla du def loolu sax. Woto moo. Kon doomu Aadama bi. Keseyaa, i buka i joo wo la dookuwo, i ka i joo wo doroŋ ne la. Duñ la fay ngir sa muusaange, sa liggéey la ñoo fay, sa ñaq. Anduŋ feŋ feŋ mu ali la suuloo ti. Te lépp luy seen soxla. Suutoo niŋ tiloo, ntelu be wo doroŋ ne bori kaŋ. Guddi ak bëccëg, ci loolu laa nekk. Nte ka meŋ sii noo a dooyaata baake. Suma nelaw bariwut de. Kunu ŋalla 2 o'clock ka tara 2:30. Démb boori 2:30 ci boori fajar gi laa tëdda. Bari ba fola wato men. Waaye balaa ñoo wax ne 5:45 yata wulta lara. Balaa ñoo wax ne salaatul xayru mina nawmi, fekke jóg naa. Banku dooku wala jarta la. Li ma ko jaral mooy liggéey réew. Woto lafta moo be ye kafunna. Kon dama bugg ñëpp ànd ak man. Ñiŋ banko. Réew mi. Sanji 5 ñaala. 5 at yi ñëw. Billahi ntel be ba kalamta la ka fo ñiŋ banko falinte le. Géñ na ko ñu dina xam ne réew mi suppaleku na. Bari ate ke noo la niŋ a tara moolu maŋ a muta n fee. Waaye loolu nag du mën a am su nit ñi àndut ak man, jàppale ma. Bari n jikita le moo melu be n kooma. Waaye yaakaar naa ne ñi nekk suma gannaaw. Tiimoo meŋ be n kooma. Liggéeykat yi ma am. Wo tiimoo be pareriŋ ne kendeke kendeke pour ka Liggéeykat yooyu ñu ngi taxaw jonn na gis ne loolu am. Suwo kuuta le. Guddi na fi mu ne nii. Niŋ tiimoo meŋ bee taata boloŋ kono. Ñi ma àndaloon yëpp ci biir dex gi. N be i bee tentu la, n be i bee jayi la. Président ne mu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Moo moo ye katoo meŋ ke, moo moo ye dookuwo meŋ ke, ŋa a je le. Kenn ku ci nekk li nga góorgóorlu ak liggéey bi nga def, gis naa ko. Anduŋ ñiŋ tripoo kono kabiriŋ ŋa toolu dati. Ci tour bi, biñ ko commencé ci. N maŋ a miira ŋa too ke meŋ diyaata ko ñiŋ too be ɲaameŋ. Gëwma ne am nañ tour bu neexee ni, tukki bu neexee nii. Accident maŋ ke. Yàlla dimbale ñu, amuñ accident. Kele maŋ ke. Xeex amul, xuloo amul. Sonko maŋ ke. Amul dara, ŋiiro, ŋaayoo. Moo maŋ naa ye ka a fo n maŋ domoroo soto, n maŋ laa dulaa soto. Amul ñuy tawat, awma lu ma lekk, awma fanaanukaay. Mashallah, Ala le ye ñiŋ siloo ke n protect moolu ye. Mashallah, kaar barikalla. A bee taata a ɲaama fo n futata Jarra Soma. Yëpp aw na yoon ba fi ñu egsi Jarra Soma fii tey. Woto n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ñu ngi leen a sant, di leen gërëm. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.